Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moniru ɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi kadi weltare huccidde moɗon oɗo subaka hande walla mbiyen subaka alarba ɗum noon bandiraɓe ko wiide on tan bisimilla ɗum noon oɗon gonde bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma no pinirɗa e ko journoji piniri hande machallah alhamdulillah haɗon wiide mba noon mbeɗa jogui namdal beele ɗandi ko woni ndelam kuɓɓam mi anda ala d' accord ma en gar hen inchallah ɗum noon mi wima mba en calmini yiɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala en jettiɓe kadi en jarniɓe e no kewɗen wiide kala e saaha sabu darde mabɓe e lamde no feewi e noɓe ndewiri tigui haalirde nde ɗo walla mbiyen Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala kono ɗum ko arte namdal ma ko jandeji leydi Sénégal piniri hande ko toɓɓe certuɗi kono tan ene hen toɓɓere no mbinomi joni hono ndelam kuɓɓam noon ko pétrole no won hen mbirata eɗen gandi leydi men Sénégal nan natan hello heesa ko fati e banggue on ɗon fannu ko noon kadi ne tawe hen naggal ko yuti ko e kuure kam e drogue ko noon kadi ne tawe hen dawrugol kam e coftal balli ɗe toɓɓe kewɗe goni hande ɗe jande leydi Sénégal dawri e ɗo subaka hande noon tigui Amadou wadde eɗen mbawi wiide ko ndelam kuɓɓam woni pétrole ko noon joni sa andini kam ɓe ganduɗa ko juddu jeereji waɓe ɗo yam hen mami ya mi wiyaɓe oɗon gandi no pétrole wiyete pula toñaɓe annen sommimi anda wiyaɓe ko ndelam kuɓɓam ono noon nanani pula voilà non tigui Amadou wadde en gudditirtu le soleil tigui ko jayde guindire kayde tigui gudditirten e oɗo subaka hande caggal kayinde pétrole kam e gaz yita ɗo e nder leydi men Sénégal oɗo saaha noon laamu leydi ndi ina tan yiilo partenaire uji woni tan fodɓe kay gollodirede on ɗon fannu saabi noon oɗo saaha mbiyen ɓeɓe ganduɗa ko leydi men Sénégal tan eno wiiri jayde nde naati tigui e hello heeso ko fate banggue gurdam kesam ɗum saabi noon ɗon ɗo ɓe goni aɓe jiilo gollidiɓe hullitama wonde kay ko tolni e ha joni société ji ɗiɗi mawɗi tawi ko gayi mawɗi e nder windere nde kañumen goni e duyodirde e yesso damal natirde leydi men Sénégal woni société Amérique naɓe ko noonne kadi e goɗɗo wayni ko toon to dowla Chine kono ɗum ko noon Mouhamadou Mactar Cissé jagorɗo kalfinaɗo kala ko fate banggue ndelam kuɓɓam woni pétrole kam e gaz o holliti wonde ɓe jahani toon to Chine gam kay ne wayno sifodirde kala ko wawi wonde kono tan aɓe ɗon gari gam ɓayyinde kala ko fate banggue ɗin ɗon blocaji sappo e ɗiɗi ɗiɓe dartanta ko yetti ko e gollidiɓe le quotidien e oɗo subaka hande ari ko yewti ko alhaali kuure ɗe ganduɗa keptanoma ɗo e balɗe jewtude ko noonne kadi alhaali drogue nangaɗo ɗo e leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde windi e konnguli dabɓe kiniɗi e oɗo subaka hande ko wiide wonde ko ngakkere nden ka kay ina kay teska e nder arme leydi men Sénégal ina tawe e hello tati e page mbiyen jayde witede quotidien le quotidien libération nden jayde ko on ɗon fannu arti caggal nde nanga kure kewɗe toon to Pire ɗum ɗon noon hollitama wonde won kay wayloji mbiyen teskaɗe tigui on ɗon alhaali ko yutti ko noon e on ɗon dossier saabima noon procureur de la république udditi hen ko wiyete hono information judiciaire gam tan laɓɓina gueɗe ɗe ha laaɓa ceer ha tengti noon e to fannu terrorisme wondude e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe association de malfaiteur woni tan pelle ɗe ganduɗa ɗe ko dartoriɗe wadde gueɗe kantoriɗe ko noon tan omo ganduɗa ko soldat woni koninke tuumaɗe on ɗon fannu o wiyete ko Amadou Bekkay Sangare o saaha noon holtama wonde gueɗe makko tan nana ɓeydi yaha sattude woɗɓe ganduɗa ɓe ina kay mbiyana tulmi e juuɗe mumen ina tulmi on ɗon fannu wiyete ko Macky Tall Ndiaye wondude Ahmed Ndiaye kamɓe kala caggal nde ɓe duttina toon to parquet hande maɓe kuccodir e mbiyen ñawowo o e oɗo ñalawma hande jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias kañumen o wayno ari ko yewti ko ala haali ko kay nanganoɗo toon to porotnom de Dakar jande noon ene wayno waɗi tigui film woni cimtol jañgol ko yewti on ɗon fannu woni opération on ɗon o saaha noon hollitama wonde won kay gueɗe kewɗe ene wayno ko sakta hen ko yewti on ɗon fannu saabima noon jayde holliti wonde ɓeɓe ganduɗa ko jeegoma hebnoɓe tigui fawede hen junggo joni joni o inde mabɓe e toɓe jeeya kala andama ina tawe hen e jayde wittede e groupe Futurs Médias jayde l'observateur
wadde noon Walfadjri rewi hen nden ɗon jayde ine wayno haalata ko yuti koye dawrugol sumgoji artotoɓe guure woni local kanodi wadde ñande goo lewru décembre e ndu lewru fandu darade ene wayno dirtinama kay ha hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo woni ko jayde arti oɗo saaha hande ɗum ɗon noon konnguɗi kewɗi ene wayno arti hen goto e tergal tawi ko landa biteɗo tekki holiti wonde kay ɗum ɗon ne wayno ko stratégie woni tan ko e ɓore ko noon kadi e miijo kam e gollal mawɗo leydi ndi saabi beele kay ɓe mbawa dañde temps manam kay hono saaha jaƴƴo gam heddade e pouvoir woni ko jayde arti oɗo subaka hande Vox Populi nden jayde ine wayno arti koye Ousmane Sonko ɗum ɗon noon ko joni joni ko yuti ala haali dawrugol ɗum ɗon noon jayde wi ko Sonko tan joni joni ne jokki ene wayno e yañude ko fate banggue e hono yidde muɗum woni anti systéme ɗum ɗon noon hay ɗum ɗon holitama wonde teskama ni e nder hono opposition ɗum ɗon noon jayde wi ene wayno kanko gardiɗo hono goomu walla mbiyen landa Pastef o yidde makko tan ene wayno ko serindade o yaaha banggue makko lundademo ganduɗa ko woni coalition Diadio mo darni hono Idrissa Seck e coalition walla mbiyen e landa rewmi wondude wondiɓe muɗum ɗum woni ko jayde dawri e oɗo subaka hande Le Témoin nden jaydi ina wayno article ko yewti ko e dawrugol ha joni nde waɗi ko namdal caggal haɗide walla mbiyen blocage e dialogue national leydi men Sénégal jayde wi so tawi noon ko Macky Sall woni kay tekkirondi on ɗon fannu ko namdal ngal ɓe dawri e oɗo subaka hande Dakar Times nden jaydi ina wayno article ko yewti ko e toon to dowlaji dentuɗi ɗum ɗon noon ko caggal ndeɓe kay mbari Osama Belladen mo ganduɗa ko tumanoɗo e gueɗe wat boniyankagu e groupe hono biteɗo Al-Qaïda ɗum ɗon noon jayde kadi arti e wargo mo ganduɗa ko Al-Baghdadi caggal noon nde Amérique naɓe ne wayno mbari ɓe ɗon ɗiɗo kala oɗo saaha hande jayde waɗi ko namdal beele Amérique naɓe koko mbiyen mbaɗi protégé manam koko ndeni Aboubacar Al-Chikawi woni gardiɗo goomu Boko Haram wongu toon to dowla Nigéria jayde Tribune nden ɗon jayde ine wayno article ko yewti ko ala haali ujunnaje jeegom milliard e haalis CFA Abdoul Mbaye e Birame Seck oɗo saaha goto mabɓe kala tan ine wayno tengtini ko fate banggue hono woni tuma muya mo jogui on ɗon fannu woni ko jayde arti oɗo subaka hande kono ɗum ko dirtingol sumgoji local 2021 ɗum ɗon kayne wayno tengti ene tawe e nder jayde witende La Tribune jayde coftal balle Stade ko ɗon guddirten roɓindo men jayndeji oɗo subaka hande nde ari koye Ligue des Champions tawi noon ko toon to dongde Europe Barça oɗo saaha ha joni tan nana mbiyen yara ñenkiti Naples kadi alay saago muña e qualification muɗum fewde e 8e de finale firti tan ko match mabɓe hanki ɗi ɓe mbaɗi ko match nul Barça ko 0-0 Naples ko gotel e gotel kono ɗum ko noon hande pottete mantiniɗe ina goodi kono tan Paris e Bayern kam e Manchester City wondude Juventus ɓeɗo kala hande ene mbawi yettude e dawal bitengal 8e de finale kono ɗum ko noon Ballon d'Or Sénégal naɓe tawi ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi Sadio Mané suɓama kadi e laabi jeegom deggodirɗi on ɗon trophée mo ganduɗa koko wayla inna wiya Jules François Bocandé ko ñande jeeɗiɗi décembre noon o hokkate ɗum toon to musée civilisation noir africain mboɗo andima ya so Allah jaaɓi ɗo e Dakar Allahu lamdo jaaɓi gasi halaɓe gasi haalaɓe ceerno Amadou wadde en garate banggal gongal woni tan hande ɗum ko ganduɗa woni gueɗe rendo amen walla fait divers hande noon Amadou gueɗe rendo ari koye yewtere ganduɗa yiyete walla mbiyen ko ganduɗa Tribune naati hen no fewi hande nde ɗo jayde wiyetede Tribune noon kala ko hande faye ko sukaɓe goniri walla banggal gotal e ko yewtinda e mabɓe e banggal ɓornugol mabɓe ko way noon ɗum noon hande Amadou ko lèvre rose mbi gaddi woni toni ganduɗa wojjinte so toni ne wojjinte noon Amadou mataw fatteno koye rewɓe ina pewndito gam tan yiɗde ɓurɗe yodde ko way noon kono hande so ƴewtidama yeehi ha worɓe jeehi ne mbiya ina jiilo no ɓalli mumen gojjiri walla no toni mumen wojjiri woni moddo mo ganduɗa ni hawni woni nati hawnade wonde ko hulɓinade par ce que hunde ganduɗa nde no kemi wiide tan e dow oɗo plateau kala e saaha Sénégal watti ko ñembude ko ganduɗa jeyaka e muɗum saabu mbiɗa heewi wiide
kalko kaalen do hen ko yimi jenno dum ko e télévision ngaji walla nano dum ko e radio ji malla ni ene nana dum e leedele godde hande o sa daari gojjingol toni wonande a haali joni fo dum ko yeno ko e rewbe ngam yodden walla etade mojitinde koye munen kono hande so yehi ha ngal don gedal kadi ene natine e rewbe manam e worbe ene baddu men kutoro dum ko hunde gandande wona sa ene sofi d'abord ko adi fof kadi ene hulbini sabu mbiɗi sikki wonto Allah haali e nder Qur'anul Karim wi wonde Allah hudi be ganda be ko worbe nandikintobe e rewbe ko nonne kadi o hudi be ganda ko rewbe nandikintobe e worbe dum don non to nani dum kadi andi dum ne fonno rentade ala ko haalno ne wadde ngal do gedal ngal ganduda ko gedal ciofngal no feewi wonande gorko yiddi wiide hon odo ide wala ben godo miijo yetno ko leedele waade no Nigeria leydi waade no République démocratique du Congo ex Zaire ko beedo worbe munen gandirano ena momo wala ben gujo ha gojjo coy joni kadi toni bodeji ngari naati jillima do e leydi men Sénégal il faut dum don yurnete Sénégal ummo arta e manam no wano hankeji no Amadou ne hawni so worbe hande batti poppade ha wojji hande kala to milen gojjinowo bandu sa yihi yeyobe taw ada taw ton worbe ganda ene soda walla nelani miñirabe mumen walla nela be ganda ko sukurabe mumen yo soda dumen adi de dum don ko ganda ko milenaji ganda ina wojjina bandu dum don non hande hawni ma be kadan tani toni di kono kadi yaade ha watta wujade Amadou yaha ha daña cumci ganduda ko cumcol wiye debbo ne wawi bornade gorko ne wawi bornade yaha ha pade ganda jalta wiye gorko ne wawi bornade debbo ne wawi bornade sak non dum don woni ko ganduda hande ina addi cadele no fewi e nder leydi meden sabo gorko andano ho yo wat gede gorko yo debbo wat gede rewbe dum non so yihi ha worbe dartima hande ina kollito koye mumen walla ne ƴetta façon produit fof wuje dum e hunuko mum ayi e journal o halama be mbi ko produit ji ganda ine wawi addude cadele e bangal yette neddo santé neddo dum non ina hamni ne hawni te gorko jeya dum gorko jeya wadde en basito vraiment en basito Sénégal en basito aussi do keden do wiide wonde ko wona ko men ken jeya ko non kadi neddo o tagode ndi Allah tagirma ndi ha tengto bangi terde maada dum don mi sikko waylo dum tawi kadi wona haydara fandare ma so wona wiede ne yodi walla wiede vraiment ada sikka mata ko an woni hen wonko ganda yodani sabu o de la to bangi hono changer temudum wala changer bote mudum en wayno won kadi cadele godde godade bedandi ma haralebe to bangi celal balli kal hen woni waylude ngurungu tan ene jogi kadi effet secondaire goddo mo wadata dum don non ko hunde fonde rentede kadi ko jari wattude hakkille no fewi aysa te namdal ngal woni suka worbe est ce que be mbadirta dum ko pour yidde welde rewbe be walla be mbadirta dum ko pour yidde welde worbe no mobbe ni do ko don ni namdal ngal kalko faaya e jam nana e mudum so tawi won hen mbadirta ko yo rewbe kucci mudum ina wodi kadi aussi wadirobe yo worbe kucci mudum parce que won jejjiten ko wiite ko homosexualité nando e leydi ndi nando e Afrique worbe ganda be kanyumen yo Allah faabo yo Allah dawden kadi kongol gol kanyumen dewata tan koye worbe hono munen ko dum kadi welata dumen dum don non ko molare Allah no fewi kadi ko hunde hulbinide ay sat gorko yo wat gede gorko nanday gorko debbo yo wat gede debbo nanday debbo dum non woni ko min gaddanno mane robindu jayndeli moden hande dañde weltare tan dañode weltare huccide modon no do subaka e tottude won adi jango so Allahu lamdo jabi Samba Diop henno e bangal caméra o ballal chat Aissata Ndiaye Amadou Moussa an dari do addanon hande ko kewe e nder jayndeli di on jarama